Şark Muhammed Ali Vakıf ismiyle. Alo? Nam, bismillah, bismillah. Alemin, ve salatu ve selamu ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve tabi'in ve men ila yevmi. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu Musa Cülbe. Ray hande kar fi bedo ndaye kado dina meden inshallah wondo de cerno meden docteur Muhammad Makka ba hafizahullahu haray hiden toro Allah subhanahu wa ta'ala on Allah wada ray do ngi jannu kala ko nirdo on fomo don haray e hiure kal den dangal cerno be meden woni ko Afrika ka Asia ko Europe ko Amerika kala ko be woni e hiuro be den jarna be den toro Allah subhanahu wa ta'ala wada ray be jay Allah be dam be jama ci de makane be jota baami haray hande question réponse fi fouta djalon ka meden wondude docteur Muhammad Makka hafizahullahu ara en jonitay kanyum crise djon yow trande o yane o humpita en yane ko hondum ko buri moddude ko ngemodo inshallah nani ara cheikh hasan bin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh cheikh ara on jaramo welama yorni kadi dendangal musibe on den daru aray en jarni kadi docteur Makka hiden wiya be assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh haray wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh aray si feddi don musibe ben no andi nyande ngen fuddino do dars enen e docteur Makka ko yowiti e fi ulama fuuta jalo haray hande ko wonde lannutude ko on dars mo fuddino den hande en fuddino den nyande jamba on arto e haray wada question et réponse fi ko yowiti e histoire fuuta jalo haray hande ko dum do wonde wadde insha Allah tabaarak wa ta'ala haray mi en juntaybe micro on haray mi afisa kadi numero ko himbe be wawata don noddugal insha Allah tabaarak wa ta'ala mo kala lodda wawa landagol landal ngal falete ngal landade fi ko yowiti e histoire fuuta insha Allah Nam docteur Mido wi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ray jo wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nam docteur ray mi tama inshallah yowta ngi sayda kanen do yo himbe be fuddo no dade inshallah noddude. Idan bismillahir rahmanir rahim was salatu was salamu ala rasulillahi al amin wa ala alihi wa ashabihi al ghurri al mayamin. Aray en salmini dendanangal musibbe meden be wonduden e ngudo ngeru e ngal humpondiral do en torika Allah subhanahu wa ta'ala yonawna ngenge maggal ko nafata e ngaduna e lakhara o danda e ngenge maggal ko yeb golleji meden aduna e lakhara to e wombe humpondirde meden e ngudo ngeru e sannu be ben do tolni en do onani be be ngudditani en kongol e wattitu be kongol gol kiyan no wulori non no hollondirirde non wonde manna haray tariikha de do nokure ko tariikha hittudo ko tariikha aldudo ko tariikha mawdo ko tariikha deftido piji dududi e piji mawnudi kasengo gandal kasengo juppudi kasengo joyreji kasengo riyaji kasengo illaji kasengo huwondire kasengo dude fo piji hittudi piji wondude na fore en yewti yoga e majji ko feji e jonde meden aray ko sadi ko toli kala ko tawno e mudu no mumi ma ko tawno e mudu no humpini ma ko tawno e mudu no handi e fensitede ma tongede ma yenyede ma beeditede haray den hebili na hebilande wawdo timmini mbodi hebili den ko hebilande timmodirtende hakkundeji meden ko wadi ko hunde de kafuden en fo meden hiden andi fi mayre ma hara en fo men hiden jilliti yoga e mayre haray sen timmodiri o tigi lande ke tay na ko mi andi en satondiray inshallah nyande go yawten ma hawnaaki heben e wonda be ben wawbe humpitude en fi mudum haray ko dun do jazakumullahu khairan aray ko sadi ko toli kala ko tawata beyday en ma tawnay fi meden ma yottino ye en kada badon haray o jaramo el tan fata haray sa khalasna afi si numero on nam ya fe sedami
docteur ina wawi kontinde kene inchallahu yewta ngen kene fitare kato kene bebe inchallahu dan ko non no gelorden non wonde e ko wuli ko ngende do jonde men woduno yewtireji di jumluden ko yowondiri e dudde wonnode fuuta e ko jumluden ko yogondiri ko yowondiri e talibabe jomirabe gande wallifibe accambe en e leydi meden din bal accani afrique fou ko tata afrique wawa e wasorde ko wawata uddude jolde wonde den nokkeli jangirdi e nokkeli saggiturdi e dudde mawde aduna yankeje den dun non are ko teddungal e polgal janal dun wawali wonde si wona e juppudi yesobe ardino ben be tawayno ben ko kambe juppudi leydi din immorde dudde yimbe hodube hodi dube huwondirobe ko jungo mabbe wonno ko woni fuddode e fendo lamu tikum wiuden ko yirde wotere duubi temedere seeda wonno ko lamu tikum feddi ko wiyete lamu tikum ko lamu mawbe musidde den don non ara e musidal kala no marno mo ruttoto e mum no marno yaake to raado mo taw ko e makko ni ko ruttoto tay ben don aray dun don ko du wiyete lamu tekum baaw mum dawlal imamiyya dawla yesobe ardinobe ben dum fuddi e almami ibrahima sambegu rahmatullahi alayhi adi be lamade dawla al imma tawata kapitangal bi maana miside mawde den ka ruttete don piji din fo ka ruttondirte don ka sabbete sabore don tay ko timbo aray e diwe hedditide jeneje de tawayno den ko kanje woni ko yakitora e hellandi juppudi e jomirabe gande wonnobe dinno keli e yakitora nobe e disondirtebe e haldidetebe e yewtidetebe e saggitobe e jannaynobe wonnobe dinno keli arayi be do bembe jantino den jumluden fimum jantiden be tabaqat hippondiji hippodi aranirndin wuri duɓe ɓen alpha ibrahima sambigu sincunoɓe dawla on e alpha moussa yero kebali kañum e ceerno ahmad sadio e timbi madina e ceerno souleyman e ko nanditi e ɓeɗo gila diwal fode hajji ha diwal timbo ha diwal ɓuriya ha diwal timbi ha diwal fugumba ha diwal kebali ha diwal labe e ko nanditi e deyɗo diwe e tawayno no ittore wula e nokkure nden jomiraɓe gande no hewuno e mum duɗe jane yakitoranoɗe ɗe tawayno dolle no hebile no fandi torte fi ɓeyditagol e gandal e ittugol majjere e ɓantugol wemere dan sikke ala ko leyɗele hittuɗe noon ko nokkeli towuɗi noon wanoyɗe gandi yoga e konko jantinoɗen ka defte e yoga e konko jantinoɗen ka mise ɗi wannoɗen e jomiraɓe gande men e juɓɓudiji ɗin ka laamu kañum e gande ko allahu subhanahu wa taala yeɗunoɓen woni koko ɓe wallifi e astronomie ko ɗum woni ilmu alhisab maɗum ilmu almantiq e ko ɓe wallifino e gandal usulul fiqh e ko ɓe wallifino e gandal fiqh e ko ɓe wallifino e gandal nahwu e ko ɓe wallifino e gandal sarf e ko ɓe wallifino e gandal hadith e ɓataki ɗi ɓe windidirayno hakkudeji maɓɓe e gimi ko ɓe yuɓɓayno kasa'id ko tawata natay e gandal adabu ngal dan ɗum ɗon fo ko piiji ɗi tawayno no mawni piiji ɗi tawayno no hitti piiji ɗi ɓe tawayno no yotti piiji tawaynoɗi wonde andugol ɗi no naata e pinal yottingal pinal yoɗungal wonande aaden askintinnotoɗo e ɓen mawɓe ma aaden yettotoɗo e ɗin nokkeli eɗen diwe wodunoɗe nam docteur haray mi annitinayi jama on numéro mi afisima ɗon haray faleteɓe noddude lando numéro on ko plus 33 oti waɗa 610 waɗa 67 68 55 haray ko ɗum ɗon jama on waɗata ka whatsapp ɓe nodda ɗon ɓe lando lande maɓɓe ɗen inchallahu tabaraka wa taala haray numéro on himo udditi nini haray falteɓe landade ko bismillah maɓɓe inchallah tabaraka wa taala yeah.
wano sinjeti epi de misal doye wope gonatu winu den zamanu burno do aldu de on ko yirde tata berendeng donko yirde wonno ndeng gila hitande ulure eteme didi ha hitande ulure eteme tati be wurube e ono kudo be wuri ngurndan yotti dan ngurndan laba dan ngurndan gandal ngurndan dan tawata hari dengal arabe gal gal yottike katen tengere maggal kadi google eka gutorgol ngono sendari walla fuyeji cerno saadu modaleng en tawaydi ko e der nde do yirde di jeya ko wana non kadi sendari walla fuyeji cerno muhammad samba mombeya ko wana non sendari walla fuyeji cerno mahmud timbo ko wana non sendari walla fuyeji cerno ismaila koleng ko wana non sendari walla fuyeji cerno muhammad koleng ma cerno abdul malik al faqih al alim al wari الذي له مصنفات وبصمات علمية عظيمة جدا وكذلك سنداري واللفويج شيخ معاوية ماسي ما شيخ بوي دبن بصرة اندر ليدي ماسي سنداري مؤلفوج شرنو محمود لبدبري ما شرنو دايجو تيمبي ما كنندي تيبهدو امورد مكباب اتشام بين دفت يوتي دي ma cerno Israilu dalaba ma cerno luda dalaba ma cerno Muhammad ibn Malik luda daleng ma sendari cerno Ibrahim yalage ender lady daleng ma cerno Marwan ma kadhalika cerno Abubakar puti e ko nandite mabbe immorde jomirabe gande jane accube walla fuyeji bendudi Nam, harai toujours me anditi na numéro donc plus 33 tu vois da 610 67 68 55 harai ko plus 33 610 67 68 55 harai falete be noddu de fo lando do harai ko on don numéro be noddata ko WhatsApp inshallah tabaraka taala harai feutina on tuma landangal docteur Makka inshallah aray jaba no en aray de nganditi na kadi numero ko 600 o tiko wadi plus 33 o ti wada 70 o wada 67 68 55 aray ko dum do woni numero lando te do tabaraka taala nam docteur haray mi falete seeda yo bangi nangi andi nyande ngon fuddino bangi ngol fi ko yowiti kone wawano yanyugol mo ya fi ko yowiti mawbe ben karmo ko be meden you know be wano se jetti example nam joni ara jetta medo ta wobbe gobe noddi do inshallah assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum assalam wa rahmatullah wa barakatuh Nam, harai doktor no hedi ambo bismillah. Assalamu alaykum wa rahmatullah doktor. Wa alaykum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Aw jarama de na la tom banno jam. Yettude Allah onon lehi do nge jam. E jaw alhamdulillah. Ako landal woni ko marno do. Aw bismillah. Na harai ko landa gol defte buy meden nande don makana men fi mo fi ko tawata haray mawbe men no acci haray ko landa gol yarli den don no wodi mulaade nini tawa mo yehi ka maktaba jini no fala sodo de hara o soday o wadi wano min haray wodi no defte de minani don makana fi mo mi landi mi tefi fi majje ha kono heban Nam docteur melaw nande Nam arai kono woni ri nodi de ide wodi ko woni be mulaka ide wodi kono namulaade arai no winda no hebbita goddun no sharha ko woni wona ko mula Nam wulun hatta hebonde taw kama kiti kono ide ngelawo gol bi haulillahi taala nyande go taw godde majje no hebo inshallah ayo Allah wala don nevi
Allahumma amin. Ariko ton don hare assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam docteur haray tay lan fuddi no landagol e musibe meden go be no dilambe inni wo milando wo yum landano be wo wobe inni be jangugol deftere ogirde balal wo haray den do modja bayru e yani wo jangugol dum don haray modja joni wo deftere den tawhid ala der tonge ko duudi e ko nante sigal dum joni be fa humpa andugol e ko honno woni e fi dum do wobe nanri dum do wobe go wobe falano no humpitagol parce que kambe fallo jangugol deftere ko be way landade ben don ko honnum be yi der ton ko tawata wawata sellude be wurtana be itta ton ko wawata sellude ko be accana en ko selli kon deftere na wiugol tunde jangetake de haykirte ko woni mande humpita golle andugol ko ya waaw sendindirde ko hisi e ko hisa de ngandi deftere den no mofti e piji nay toppereera nernen ko yowndire aqida dun non be yetti ke wonde ko al aqidatul ashariya be wadi der ton toppere dida bernen ko yowndiri e fiqhu yon non kon ko yowndire fiqhu ko ni ko derton no selli ko wadi ko ala madhabi sad al malikiyya be wadi dun non ko madhabi ma maliko ne derton no selli ke toppere tata bernen ko yowndiri e nediji din nediji di be jolni leyton bi goddo hani ne ade ne itorde hakkunde makko e modi makko ma hakkunde makko e charno makko ma hakkunde makko yimbe julbe ben ma hakkunde makko e Allah subhanahu wa ta'ala ma hakkunde makko e nelaado no selli ke dun kadi no hanani itorede ko nediji selludi toppere naya bere den ko ko yowondiri e huwondire den ko dum woni al muamalat gollondire den ka bay'u ka tijara den non gollondire wonde ton kadden non kadi no selli ken den non kadi ko madhabi ma malik woni ko de wada dum non kadi no selli are non sitay ko faandi wonde man nanu boyli ma dum no onyi ko aqida ko woni ko dar tom bay ko aqida sharia be yeti en fimu dum non mo waawe tawtede munum bayara jamanu way sertude findeji e famuji din amma ko hedditi kom min fiqhin wa adabin wa muamalatin fa inna dhalika sahihun kullu sihhati fa in kana fihi ma la yamuttu ila dalilin bis no selli ken sitayno e mudun ko fewondira e dalil hare ko kanko huccani kono hare ko haqi gawn no hisi no selli naam naam hare la jettude be do inshallah assalamu alaykum rahmatullah wa alaykum assalam Non, bismillah hara yon ko payta ka facebook ti e waaw famo dir ok min la marido landan ko min lando to non bismillah hara yi on tigi no gollude do nokku go kono ko golle resen on wandi resen on gollugol fepitalel bidi en gonchita der ton umanno ko men ko tan jokki ko rosi woni reze ngon hewti itama fo ko bere mo inirde aray ko landangol do landan te dengolle do ngare no daggi nam docteur haray en wi no nadun don hande woni ko landete do kono mi anda si tay woni on jabanto e gal tun ka ko en fejina e gal yeso en ko non ko wiyate kon enab kon ko benni do resen ko hunde de tawata no daggi gollugol e mun nase ngo wototu nabere to moddinerte no moddinere piji dodudi kono si kanko gollowo on o felliti wonde ko beere moddinerte ara e mo hani pottitade ko wadi non resen on no nyame kanyun tun no gollire golleji go dagidi asirul inabi karmo ko ben no fottani wonde man nan dagi kono si fellita mo wonde ko sulinay dum bonnay dum hakkille den tu wona moddinede mum ara e sellata hutorgol o woditora sabu on shubha wondo der ton amma si o anda ko dum wona gol de areji dudu itawata no selli l'islam no selli ni gollu golle majji wana no jantorde do ni asir ina kanyum po yali mun kanji tigirno nyame naam ya naam namare on geli kedo ngono landi ben bedo falama mogude sami jarama naam jarama al barka bu ah inshallah bay me to yali gasudo bon joni andara hay si tay woni na ko nebi jon docteur men darno men accitira on hay si tay woni en wattiru mo nyande go bay haray inshallah ko sadmi do tori yafuye ko min bonni adi din dirtini awat naam do haray toujours e ganitinay numero
Harayi ko plus 33 610 67 68 55 harayi en yetta do si dido noddido harayi darto do joni inshallah harayi acci ten docteur bay harayi be dum andi don yi be kamaket inshallah anam docteur harayi mi landito don kenen tan landangam fudino gal nane ko fi wano buy nanete no wi e inna wo wano kerno samba mom biyan ko dum futno jettugal example wo hari ben ko be ko tijani yankobe ko dum dombe jokkuno est ce que haray ben kerno be buyi dum anino be nyande futno develop de dum on kono bayta den hawji seda en wawano dum an labbingol fu ko dum men fala yangina men kenen ten seda inshallah ak haray don me do wuri tam inade ko wo hala mo andali woni wolde don sina dun cerno samba mombe ya tapitale ende wotar wonde ko tijani en kebe ko wano non cerno saadu modalen ko wano non cerno ibrahima dama ko wano non cerno abdul quddus ko wano non a imma be ko hobbe futa jallo lamino ben dawla on ko wano non dawla on ko no rewirde allah subhanahu wa taala ko al madhhab al maliki wal aqd al ash'ari wa tasawuf al junaydi odun non wonno e nokkure den woduno non sakkitorunga be tawata ko taliba be benangirti tani wana cerno ali buba ndiyan e ko nanditi e mabbe kono wiugol cerno saadu en e cerno sambay e ko nanditi e mabbe dun don ko hala mo anda ko yewtare mo anda ko tariha futa anda ko woni futa naam naam aw inshallah joni docteur bay men tanjini joni ko wonnon non dum anaki mi anda hande sen darota ko do ara ndare no programme ren jonde den hara ko yeso hara don hettini kadi moja inshallah ara mi yafini modde modja naam inshallah dirtingol murandum inshallah yeso ara ko sadi ko toli bi awlillah aw inshallah cheikh mohammed abubakar don ande men naam ara be yalti joni docteur do ane don joni ara darden don nan barakallahu fikum aren turika Allah subhanahu wa ta'ala ya Lord barke ngurdam men dan o jonna balde men den hewre doftare o wonnay barke golleji meden din wada barke dule dina tv o arsike moddere de faandi den den e mum o wada nay o junnida balde meden e mudun haayi en batteji no wadi e mum jandeji no wadi e mum battindi no yalti e dude di dina tv karma ko be joni be nafoore ko dudo bi moddere ha be yotti ka duwa yottede don e gandal o junna balde men o yarlo mawbe men yaafi bembe yaafaki be mawbe men wuli be fejjimbe ben taata be fejjinali o arsika en to angol be yangana golbe e dofta golbe o yeda e aljanna mo wade fe mabbe on allahumma salli ala muhammad wa sallam naam assalamu alaykum.